Woto woygoynaami, sabu nene wuuraani, duniya woni meere. Yurminiima to jawdi, yurminiima to niwre, saka noone aade. Ɗaldeɗaa ko ceɓɗeejo, pamaro hakkille, ɓernde mum nana weeɓo. Woto woygoynaami, sabu nene wuuraani, duniya woni meere. Woto woygoynaami, sabu nene wuuraani, duniya woni meere. Jinngel ma ɓe nguurta fof, ngannde ko baye ɓuure, ana sinndi ma mette. Jinnaɗo woppi on diwaani. Bon, jooni, tiinno sabu Allah, so a yii, waɗ feere, hay so ko yimɓe mballu ma. Hay ngel ɗo tokosel ngel, ngel ko pour suwa fof. Yo lebbu. Loho. Yo o jaɓata. Eyi, waddu heen tan. Eyi, o wa, Adama Kolle laati jamma. Kala nde mbaɗɗa, timmana une semaine so a tawi. Allah jaɓi. Inchallah, mo wala tawi mbima. Kono noon so memataama, kadi ko problème. Loho hannde kadi mi ay ɗo jooni. So woppi tan ladde fayi. Eyi, nangu, nangu. Woni hannde yontere ɓe laddani koye. Ladde tan, jamma ladde ñalawma, kala to nganndi o moɗo jooɗi. Mi abbo mo kadi mi heɓa ɗo mi jooɗo sara makko. O fiyami, o fiyami, o doga, o waɗa ŋaawelaaji, o waɗa gesteeji a waawaa faamde. Nani? Mi tampiri am. Maama diwi palal, palal waɗi tar. Palal diwi maama, palal waɗi tar, neene accam. Njehen, njehen, ummo, njehen, ummo, ummo. Nanga. Yo Allah addu affaire. Amin. Yo Allah addu affaire. Amin. Yo Allah fuynu. Amin. Ah, ummo, njehen, ummo. Ummo, ummo ko hen. A jaaraama, Thiam. Eyi. Thiam Sees. Thiam Gandi. Yo newnu. Ta, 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 ta. Woni fof de ɓuri bonde ko kaaƴe. Kaaƴe ɓuri bonde. Ɗon woni fe. Miskineeɓe koy tampi. Ndaare oy bone nanala. Njurum hanki wonti hannde waw koɗa. Aminaare nde heewi. Kadia, est-ce que leydi muusi? Muusi no feewi. Anndi yimɓe ene mbiyatno aljanna. Anndi aljanna ko ɗiɗi. Deuxième aljanna o ko an. Wallahi min yima noon. E gila ngaddumami, gittumami galle mon, ngaddumami ɗo. A yii no mbaami? A yii no mbaami change ude. Neɗɗo ma jogo debbo. So a alaa debbo, a wonani haydara. Hannde mboɗo welti. Kadi a yii galle o no wayi. A yii mbelamma gonɗo heen o. Hannde ngonɗum tan ko Moodu woni mawnam oɗon e wonde e Faari Bari. Ɓe ngondumi ɗo. A yii no mbayi e nder galle he. Njimi noon annene, haade a ari, njimi ko ɓeyda. Njimi ko ɓeyda ɗum haa ɓeydo juutde. Ko ɗum yiɗimi. Rugiya. Naam, yaay boy. Nguurɗa? Aɗa selli? Ki nguli. Hoore ma ne de ndi yiɗi mooreede kadi mboɗo. Mi kay mi sañcor janngo so Allah jaɓi. Sañcoro ni. Sañcorde. Mugga ham hooram de. Jaaro ɗo galle nene ma Penda en ɗo. Penda Fofana. I alhaali dewgal ba ma baylel ngal. Aɗa anndi jooni kay jonde alaa ko ɗum tan. Ɗum tan hankadi ko yaadu tan. Ah, ɗum de koye golle jeeya. Golle mawɗe kay. Dewgal kam golle mawɗe kay. Kono janngo o juulde. Assalamu aleykum. Maaleykum salam. Rogi no mbaɗon? Aɗa selli? Mbaɗon tampere? Bisimilla. Mba alhamdulillah. Tabarakallah. Jam woni galle? Mawɗum, mawɗum. Mbaɗi mi hayri ɓe ɗum nder galle. Tawi woni boowle, ha? Ayi. Jam woni kay? Mawɗum ni. Alhamdulillah. Jam tan. Ɗum ɗo tan tekkila e Ayi. Jaabi gartu fof takkoɗo en. O woni, kanko woni giƴam. Ɗum ko jewti o kay, Sira Dikkel kay so yeehi jooni. Hunde jiiɓo. Ɗum ko hunde moƴƴere. Eyyi, kadi so yaani kadi moƴƴani. So yaani moƴƴani de, kono so yeehi kadi Mammo en. Eyyi. Ino jiiɓorte, mi yeewirte. Wallahi, wallahi. O woni Mamma Sarr. Kodda Pulaar. Sehilam. Gonga ni, min meeɗa addu, o meeɗa addu ɗo e oɗo galle. Meeɗa wadde. Yaltat tan min pottodani. Pottude noon wona fotti. An noon miijo ma yaawi towde. Sehilam. A annda noon. Min fof hamin potta e laabi he. Kadi hamin jewtida. Mbimomi noon, min mboɗo jogii jinnaaɓe. Mboɗo jogii to ngummimi. Donc, on ko min kalduno. Mbimomi yo ar o ƴetto ɗo. O yii jinnaaɓam, mi yewtida e muɗum. Ɗum waɗi mo arde ɗo hannde. Mbinom ni komi haalantama rek, haw ara, parce que annda somo daña empêchement ji goɗɗi o wasa arde. O haali goonga. Mi weltiima kadi e haalande makko nde. Kadi koyɗe ɗe ko koyɗe jam. Aɗa anndi o sahaa mo ngonɗen o, sukaaɓe ne keewi akal akal e takalte pilte, e pila beñaaji ɗi ngasata. Goonga. Wadde so tawi a yiɗi neɗɗo, on njiɗndiri, on njiɗndiri sabu Allah, yettaade jinnaaɗe nde ko huunde moƴƴere. Goonga. Min gila o wi kam tan, so tawi tan won ko wone ma ko selli, yetto jinnaaɓe ɓe, nganndumi ko debbo moƴƴo. So wonaano debbo moƴƴo, omo waawi wiyde kaɗen laawol he, walla mi alaa jinnaaɓe. Aɗa anndi so neɗɗo wiima noon tan, poɗɗa ko ruttaade. Parce que ɓiɗɗo ƴeewete ko yummum. Pulaar wi lekki haaɗata ɗaɗi mum mbela. Wadde Pulaar ko haali ko ene laaɓi. Wadde mi ari, mi ardi koyɗe jam. Kadi so mi dañi sagam, so mi dañi sagam, ko kanko cuɓotomi o wona yummum sukaaɓe. Ɗum ene teŋti e jeyaa ko ɓeydi addude mi ɗo henne. Kadi kala nde taƴƴon e kala nde mbiɗon, so tawi tan on jaɓi no jaɓiri ni, no yiɗiri ni, alaa, ɗum gasata ko jooni jooni, alaa pila mbeña, alaa haa ni henne. Mamadou, mi weltiima. Sabu tawɗa ɗo ko mbeɗa haala, so yeehi mi yeewete. Eyi, min, mi nani haala ma. Kadi min addi kam ɗo tan ko reseede. Kadi e jooɗaade muñirde Allah. Mi yii situation galle o. Kono wonaa min ko mbaɗi ko aɗa waawi haalande mi kadi. Kokka kam kadi miijooji ma. Kadi caggal Allah, caggal ma. Kadi ko an woni joom galle am, ene woni. Aɗa foti hokkude miijooji ma. Kono min mi wiide ko sa lelii ma, yo ɓernde ma ɓuuɓ. Moodu, no jaggirmaami ni, ko noon jaggirmoomi. Kadi Faari Bari, ko wonaa haydara ko goggo am. Wallahi. Mi yiɗi mo husnam gila haydara wona hay, gila ko haydara wona. Parce que mi ari ɗo, mbaami kono galle baama woni. Mbaɗa ñaagirma Allah tan, min kam sa lelii ma, yo ɓernde ma ɓuuɓ. Min ɗa fof so Allah jaɓi joomam, ko ɗum wonata ɗo henne galle. Ko ɗum njimmi de. Ay neɗɗo wiima sa yalti ɗo a liggoyiima. So jam ne woni caggal ma, a dañat. So problème woni caggal ma, a dañata, a wasat. Ko Allah waɗi ɗum. Eyyi, mbiɗa anndi no njiirumaami ni, mbo yiyee ma jikku moƴƴo, mbo yiyee ma iwdi moƴƴiri. Eyyi, ɗum noon tagi mi e suɓaade ma aan, ngaddumaami ɗo. Alhamdulillahi rabbil alamin. A jaaraama no feewi, no feewi, no feewi, no feewi. A jaaraama no feewi. Ɓen mi saggini. Eyyi, jooni noon mboɗo mi yiya mi rutto bitik to. Ko njiɗɗa bitik to? Ko ngadduɗa fof. Ko ngaddumi fof? Aɗa anndi min aɗa wela mi. Maaro de. Ko noon. Min aɗa wela mi. Ɗum tagi min sa ƴeew sa ndaarimi tan, mi annda fof no mbaymi ni. Ko ndaarama. On ɗum wonon koye mooje. Min mum mi sagginoyde, yaa ngara mbaɗa fat ma, ma tawram ɗo en. An ko ndefata? Ko njiɗɗa mi defan ma. Ha? Ko njiɗɗa mi defan ma. Ya, an ƴeewata, aɗa anndi kam min plat ma, aɗa anndi tan. Mo waɗede wadde maaro woni o. Ha? Waɗ ko follere. Waɗ ko neneɗo, waɗ ko fof. Ay liɗɗi, a ƴeewa ay liɗɗi gonɗi dow limmongu. Eyyi. Ndane o. noon kadi ko heen jeyaa, sabu ko ɗum ñaagatee Allah. Won ko njiiɗaa e makko, haa cuɓiɗaa mo yiɗde o wona yummum sukaaɓe ma. Ko njiiɗaa e makko ko noon, ko huunde kadi nde nganndumi e makko. Ko ɓiɗɗo kaarɗo duwaa woni ɗo. Ɓiɗɗo moƴƴo, ɓiɗɗo tinniiɗo, jiɗɗo jinnaaɗo mum, fasni ɗum, teddini ɗum. Kadi mbeɗa fannoo ɗum ɗo e makko. Te hannde kadi hay sinno ganndal ngal heewaani, mbeɗa anndi kadi ɗo ngiwɗaa ɗo kadi koye galle moƴƴo ngiwɗaa, koye famille moƴƴo kadi njaltuɗaa. Wadde ko hono oɗo gorko min nene jiɗnoomi suɓo ɓiyam o, waɗa ɗum yummum sukaaɓe mum. Emin weltiima heen no feewi. Sinno ko sago, ɗo jooni ɗo ngonɗaa ɗo, wiya mi rokkiima, mi humii, haa nene ko mi gorko. Kono noon, debbo ene waɗi to haaɗata, ko heddii ko kadi ko geɗal worɓe. Mi jogii jinnaaɓe makko worɓe, kono min kam to banngal hooram, min o, mi rokkirii mo sabu Allah e Nelaaɗo. Sabu omo haandi heen. Kadi inchallahu rabbi, so jikke bonaani, ko Pulaar wiyata ko noon mo resa haala jikku. Kono so waylaaki, a dañii debbo. Ɗum noon mi yetti Allah. Kadi mbiɗa wiy ma kadi ma Allah ɓinngel am ngel. Mi yiyaani, mi nanaani. Ko ɓe mbiyata ko tan forondo, forondo. Ko mi hofti. Ɗum noon mi resndi Allah kadi mi resndi mo. Ko heddi ko noon ko geɗal jinnaaɓe. Inchallah. Machallah. Mi weltiima noon. Ko ɓeyta heen? Kera ko ɓeyta, mi addi mo haa ɗo henna. Ko min jinnoomi jiyaa mo janngo e jam, so a fotte e makko, tawa aɗa anndi mo, aɗa waawi mo heɓtinde. Machallah. Tan tan mo addude mo haa ɗo. Kadi mbo jogii baabiraaɓe am tokosɓe. Ene heɓaani ɓe yiide. So Allahu Laamɗo jaɓi, wasta ngartoyaa ɗo gonngol. Ɓurɗo juutde, ɓurɗo kadi welde. Machallah. Taw mbaawa haal yewtidde e maɓɓe. Kadi jinnaaɓe makko kadi e koye mumen. Emi jinnaaɓe makko kadi e koye mumen. Ene moƴƴi ɓe njiidira e jinnaaɓe makko ɓe. Inchallah. Inchallah. Ma en mbaɗ ɗum. Sabu sa yiɗi huunde tan, a fellitan ɗum. Kadi ma jaran en koyngel teppel teppel. A ñalawma o yetto so Allah jaɓi. Ɗum alaa baasi. Eyyi, jooni noon mbiɗen ɓenna sañceeji ɗi, parce que waaji ɓe ko taw anndaa ɗum. A jooɗa e haa ɓooya, nangi ɗum de. Famat tan. Mamadou oɗo. Famat tan. Muccuɗo jaɓɓe haa ɓooya de. Debbo ɗo, tottu maire o, so Ma ɗum heewaani. Alaa, heewaani, famat tan. A jaaraama. Ewa, on jaaraama, maire. Jaaraama. Ewa, merci. Jafɗa duuso ngo, mi tenno ɗo seeɗa. Alaa caɗeele. A jaaraama. Ayi. Nene, dey, kanko o yem tottuma waɗa e junngo ma. O gorko de jiɗanno ma. Jiɗanno ma mi de. Gorko nafoowo, jiɗoowo, jurmotooɗo. Kadi aan, kala ko dañƴa e moƴƴere, ko aan ligganii ɗum hoore ma. Debbo jogii tan ko oɗo, nde ɗo ñalaande. Ko tinnaade, reende ndimaagu mum, muñal mum, haa daña o sahaa. Tawno moni kala ene fooɗanoo dañde o sahaa. Moni fof ene yiɗi dañde o sahaa, kadi ko sahaa cimteteeɗo. Nde debbo naati hoɗande, nde reeni ndimaagu mum, reeni cukaaku mum, haa daña e mum ko yiɗaa e mum ko, ɗum fadano. Ko refti heen ko, so yehii haa naatoyi e suudu mum, tinno. Tinnoɗaa e esiraaɓe ma ɓe tawɗa, mbaɗa esiraaɓe ma ko yumma en, hono yumma mo ngoppuɗaa ga o, no nguurdirɗaa ga e am ni. Sa yehii ko ɗum ñaagoto ma mi yaa wuurdir noon e ese, mbaɗa ese yumma, mbaɗa baamum joom galle ma kadi mbaɗa ɗum ko bamma. Tinnoɗaa e joom galle ma, so diidi diidol woto yawtu, ko wi ma waɗ waɗ, ko wi ma woppu ngoppa. To haannu ma fof kaaɗa ɗoon, to naw ma fof kadi njaha ɗoon. Tinno kadi woto daande ma fawoto e daande joom galle ma. Kala ko joom galle ma haali, woto fooɗondire e makko haala, woto jaɓat kadi sontaade mo. Sa wuurdi noon, wuurda no feewi, ko jibinoɗaa ko, daande ma meeɗa fawaade e daandam. Mi meeɗa haalde huunde ko muusi, metti, weñi haa njaabiɗaami. Allah waɗ heen barke, neene. Amin. Neene, min mbaawmi tan ko nande konngol ma. Ko kaalɗa ko fof mi nani. Kadi mamma haali ɗo wiima saɗa resa debbo timto yummum, wadde so mi timtiima e ma mi waawata bonde. Mi nani te ma mi waɗ ko njiɗɗa ko, so Allah jaɓi, mboɗo mi yaha nder. A jaaraama. Eey kay, neene. Njurum koy nati. Woto woy ngoynami, sabu nene wurani.